to bange Allah tabaraka wa taala ay leƴƴi ɗi mbiyeɗen kañumen ɓuraɗi ko ɗin ɓuuri ay enen wiyaɓe suɓalɓe e toroɓe en seɓɓe en e gaɗa jawandoɓe en e fulɓe ko enen goni ganduɗa leƴƴi joyi dimni wona gonga hayso en goni rimɓe ɗe ɓuraɗi ɓe saabu ɓuraɗi baylo wonde dimo i baylo holko wonno baylo wona ko annibi ha joni Dawuda wonno baylo an ɓuuri annibi Dawuda wonde dimo ha nela sala sala wi afdalul halal kasbul yad ɓuuri moƴƴute ko daguino fof ko faggorade juuɗe muɗum baylago wona faggorade jungo ha sakke wona faggorade jungo labbo wona faggorade jungo iwol ko ɓurɗamo ceerno te nela sala ɓuuri dagade fof koko faggora jungo wadde en paami ñañago ala ko foti kono noon mbiya ko an ɓuuri holko ɓurɗama an konko omona ñama ko daganima omona ñama ko jungo makko fewni an holko ɓurɗama so wona fiide kuuje fiide ha joɗa trio on dawaɗa ñamaɓe haalisaji ɓeyɗo holko ɓurɗama noon ceerno konko mo yaha o feƴƴoya leɗɗo o adda waɗa hen jaale waɗa hen jambe o fewno addo yeyimi konko mo faggori ko jungo makko ne degui an noon ko dañƴa ko holto dañirɗa ɗum so wona funtude e fiide ɓe kuuje ne funde ɓe an holto dañƴa ɗum an wadde firti ko mbiyeten ene yawni ko enen jawɗum ko ɗum woni ko Allah tabaraka wa taala waɗi ɗum Allah tabaraka wa taala wi min mbaɗi on suub e qabaila ko li taarafu ko ha mbawan andodirde kala mon jiiɗo goɗɗon anda holto jeeya holto ummi kono wona ha mbiyon oɗon ɓurdira e koye moɗon Allah jokki ayo inna akramakum indallahi ay ko ɗum wimi hen sa yimɓe ne pira qur'an kono cuuɗa woni nder ko qur'an haalate haalaɓe afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha mbeɗa yimɓeɓe teskata ko qur'an o haalata ko walla ɓerɗe koko omba ko qur'an o haalata haalata ko yimɓe qur'an koko wajoto ko yimɓe udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mawidati l hasana Allah wiye qur'an noddu fewde lawol Allah waajuji moƴƴi labtude ceer kala mbasa sudde wa man ahsanu qawlan mimman daa ila allahi wa amila saliha wa qala innani min al muslimin ala ɓurɗo moƴƴude on wadde saɗa haala Allah a haalata ha laaɓa mbasa sudde mbasa moggude Allah wi ko inna akramakum indallahi atqakum ɓurɗo teddora banggue Allah tabaraka o ɓurɗo hulde Allah ay ɗo Allah ne andi cubballo no woodi omo andi pullo no woodi omo andi torodo no woodi omo wawno wiide inna akramakum indallahi cubballo ko ummen nandimo qur'an in ƴeewe namde de anduɓe nan ɗo e inna akramakum indallahi cubballokum mi meeɗa nande min ɓuuri teddede banggue Allah ko cubballo i ceerno en foride nden minde meeɗa nande ɗum inna akramakum indallahi torodokum wonde meeɗa nande ne jangge qur'an minde meeɗa nande riwaya jeɗɗi fof meeɗa nande ne haala hen kam inna akramakum indallahi pullokum ala ko inna akramakum indallahi atqakum ɓurɗo tedde mon to banggue Allah ɓurɗo hulde Allah wadde hoto punten koye ɓe wadde ɓurɗo hulde Allah fof mbiyen tare o hayyartu o woni gaari mawni ɗi jiiɗen on jokkodiren on jaggen on mbasen ƴewde leƴƴi ɗi fanzuruni dhatil qawli la lil qaili ƴeewe zati konngol ko haalata ko hoto ƴeewe konko kaalo o ƴeewe ko haalata ko teddi noon ko haalata ko a rasulu sallallahu alayhi wa sallam so jaggi ganduɗa hoorema Usamat bun Zeydi waɗi ɗum ganduɗa hoorema almami Makka walla mawɗo wuuro Makka ceerno Usamat bun Zeydi ko ɓi Zeydi bun Harisata on bamum wonno ko maccuɗo ceerno o jaggi on waɗi ɗum yo laama Makka holko waɗirno omo janggin en omo andin en en gandu hay goto men ɓurani goɗɗon ɓuuri goɗɗon fof ko ɓurdo hulde Allah tabaraka wa taala ɓaɗo ƴetti a joni Bilal ibn Rabah walla Bilal ibn Hamamat o hokki ɗum debbo taw jeeyakoye ɓuura e 5 ɓiwinne ande ɗum fof ko yidde en gandu ko goto kono enen noon hande sa dawi ari ha joni min de hande baba garnoɓe yiiɗade ga ko cuddiɗo ala gune yo less gune tan ele resa ela e bone jaam iga kay ka kangal gune kay resa tan ko gune ele resa ela wadde neɗɗo yo res neɗɗo julɗo yo res julɗo iga kay funti hoorema enen hen sa yoɓe jogui termuji sa ummimi ɗo tan e ƴamoyi goɗɗo ko wona leñol ma tan ɓe mbiyata ko baboyam minen min tawani gune yo res gune tan ele resa ela anani minen kay won ɗon cattigal hakkude men cattigal hakkude men kayne fof baba adama yimo hawa ummina aɗa wawi ummat ɗum cattigal hakkude meɗen ceerno rendez-vous men ko hawwarne adama awa salat ɗon ay haam e saama e yafas kadi en gardi en mbawa kadi salade ɓen haam e saama e yafas ko jiiɗi yumma e bamata ɓiɓɓe annimi nuhu eɗen mbawi salade ɓen kadi wadde firtu ko enen ko mbiyata eɗen mbiya eɗen cara koye men ko eɗen punta koye men tan kono enen fof ken goto ɓe eɗen jiiɗi yumma eɗen jiiɗi baba ɗum wona rasul sallah sallam woni nasiril haqqi bil haqqi ballo diine e gonga mo moggani haydara konko nela salah sallam kala ƴewruɗomo Mouhammadou rasulullah kamɓe jiiɗi yumma e baba o jaggata kala ƴewruɗo Mouhammadou ibnu Abdoullahi ɓe meeɗa jiidude konko nela salah ko nden yite tan ƴeewata ay tawi o jaggi ha joni Bilali o jaggi o takke hoore makko saabu Bilali ƴewrima ko yitere Mouhammadou rasulullah ay sa yi oto ene biyeteɗo Abalahab bamako cawdinede jiidde e bamako baaba o so jii oɗon a jaggani ɗum oɗon ɓe certiɓe ɓe jiida lawol on jagguirimo ko Hammadou ibnu Abdoullahi ɓe certat saabu o jiida guite
sa nani jiiɗo nela salamu tewmu harmi jeygol ko ƴewɗomo yitere Mouhamadou Rasulullah nde ko on natata aljanna on tewmu harmata jeygol ikoɗa Abou Diali kay futtini nelaɗo guiɗi ha tan kono nana jeygol lumbo Aba Lahab kay wondi koye nelaɗo galle suba kay kiiɗen yiye nelaɗo kono nana jeygol fetto Aba Talib kay woni baamu nela salata gonɗe nelaɗo nehi nelaɗo fodde duuɓi on kay nana jeygol fetto nde wonnon ɓe fo ƴewru Mouhamadou ibnu Abdoulaye wona Mouhamadou Rasulullah kala ƴewru noon nelaɗo Mouhamadou Rasulullah jaaɓi qirri on nana aljanna hajol lumbo ene welti ɗum woni ko guiɗɗe ceertata kono neɗɗo fiide becce ha sikka ne ɓuuri neɗɗo hono mum wona gonga ɓuuri ɓuural ngal woni tan gomo Allah tabaraka wa ɓurni hol ɓurɗo woni ɓurɗo ko kulɗo Allah tabaraka wa taala dewo Allah tabaraka wa taala ɗum waɗi nela salatan critére uji o haala ɗi foof a tawata e nder dewle meɗen omo haali hen konga rasul sallah sallam gonɗo leñol yo resodire ɓe gonɗo yo resodire ɓe e meeɗa yiide wona qur'ana wona hadis a yiyata won qur'ana walla hadis ene serra leƴƴi ɓeɗo ko awoɓe ɓeɗo ko aynaɓe ɓeɗo ko ɓe ko remoɓe e yo ɓe desdire ɓe a yiyata ɗum ko gootu nala sallah wi ida atakum man tardawna dinahu hulquhu fankihuhu ay so tawi aremon gorko ne yiilo debbo soɗon beela jikku makko e diine makko dokkemo debbo yo res jikku makko e diine makko o wiyani leñol makko o wiyani hinde makko ala o wiyani kalis makko o jikku makko e diine makko tan so neɗɗo joguima jikku moƴƴo joguima diine yankagal gasi sa hokkimo ɓiye tan mo moftoy ɓaɗo joguimo diine o jogui jikku moƴƴo tan moftat ay to debbo to o wi ko tunkahul mar'atu li arba'in li jimaliha woli diniha woli hasabiha li jimaliha woli maliha woli diniha woli hasabiha far bi zati din taribat yadaka debbo resirte ko gueɗe nayyi ene resiri e jondara mum ene resiri ha joni jawdi mum ene resiri ganduɗa hoore ma asko mum ene resiri ganduɗa hoore ma diine o yiya ƴeew joom diine o noon saɗiɗi junggo ma ɓuula maleɗa joom diine o woni foof sa dañi debbo joom diine a malama a dañi foof wadde en paami mission a rasul salah sallam ko yahanno koko yen gandu enen foof en gootu yen jiɗodiren jaggodiren jokkodiren gowodiren mone men fof anda hay hunde ɓurani goɗɗon kadi ene feeñi wallahi enen mataw ko naafigagal fooli men e nder ɓerɗe men tan en punta koye men kono en majjani ka enen fof ken gootu wallahi en majjani ken gootu ɗi saabu sen darima ɗo juma eɗen juuloto henna won wiya ɓeɗo ko subaɓe juurta ko aɗi ko darɗe joyyi tusibar walla ko subaɓe juurta ko darɗe tati tusibar on meeɗi yiide mi anda onon kayinaɓe de mataw onon kon jurum ɗeeruji oɗon dokki subaɓe faveur seeɗa mataw kono min kam meeɗa yiide waktuji julteji koɗe joyyi tan subaka ko darɗi tan ala fof ɓeydinaɗo yo wat darɗe walla yo darguel gotel ala fof dokkoraɗo favori kam gueeƴe yo juul ganduɗa ma darɗi walla yo juut darɗe jeegom ala enen fof poti ko juuleten ko enen poti waktuji ɗi holko seeri nden holko seeri nden e ɗoylin ɗano ɗoygol tan ƴeewa ɗoygol ngol ɗanoɗa ngol cubbala ko noon ɗanorto toroɗo ko noon ɗanorto teɗɗo ko noon ɗanorto ko noon tan ala foof ñaamo ha haara wiye an kam ɓaade ka cubbala yaltoyta an kam jottan ma yaltere ha lawala waɗa gonga ceerno cubballo yaltoyde kay sa yani kay ceerno ɗon bonitɗa bone waɗa wadde firti ko holko ɓurɗa goɗɗon ɓaada ñamat sa ñaami a yaltat a yarat sa yari a taroyto a leloto sa lima ɗanoto a wawana hoorema haydara ko mbiyata min ceerno so Azraïlu ari kadi ala paltor oɗo ko cubballo ko toroɗo ko ceɗɗo Azraïlu ala ɗum so ari no ardi fof ko noon nawrata o wanda ko cubballo wanda ko toroɗo wanda ko ceɗɗo wanda ko pullo hanna nana joni joni cubballo ma yimɓe nana goya ɓawa janggo nana toroɗo ma yi to yimɓe ne gulla holma falti hay goto faltaki ete kadi sa maayi kadi ko noon tigui ayno ono mayri noon tan sa maayi nawama ha bamulla en no o jultete ko noon tan juldeɗa i ala sifa goɗɗo de mi anda onon ga soɗon jogui sifa goɗɗo minen kam so neɗɗo maayi nawama ha gandi lootete so lootama kadi ni hasnede kadi mi anda onon soɗo mbaɗa noon ga en minen kam wono min mbaɗa te saɗa hasne kadi wona ganila nawate toon ceerno hay goto tawata jeere ene metone ittoya ganila walla jasnere bamune hasne hay goto sa addi tan lootoɓe beddon lakara mbiyama doy kasanka ɗum ɓe cohli ɗum ɓe gowi wadde firti ko an ko joguiɗa jawdi ko foof ko joguiɗa inde moƴƴere ko foof joguiɗa jawdi ko foof leñol ma ko moƴƴi ko foof a mayata ha kasdireɗa gagnila walla jasnere walla vainqueur walla VIP a mayata ha wiye oɗo kam ko korsori o wone galle hayso luuɓe kene warama min ala wona gonga ñande mayɗa kay ñande teɗa joftoyi haysara waala galle ma kay koye morgo mbaloyta kay wona nder galle ma mbajjuji bertanɗa ɗi ko wona ñande hen kay ceerno mbajjuɗa ɗe dokke baba joni gaflaw wona ñande hen kay ceerno gaflaw ko leydi waɗano gaflaw maɗa wadde firti ko an neɗɗo ko pitoɗa becce min woni kaari min woni kaari hoɗum woni ko pitoɗa min woni kaari minen goni leñol kaari minen ɓuuri kaari holko ɓurɗamo ceerno sa maayi a jiiɓata luuɓat sa maayi a ñolat kowoje natata ma guilgu natata ma fo natata maɗa ko calotonɗa ko wonata maɗa ay ko mbiyata merde to woɗi hen mbaɗama merde mbaɗa ni piɗɗa ko ceerno ha merde lakara ara ay heddanen merde ha joni lakara wonan ɗon
ƴeewa saɗa wawi ittande hoorema gilɗa wawa ittande hoorema moƴa wawa ittande hoorema kowoja wawa ittande hoorema bagui danejo maɓe mbaɗe maɗa moɓe ñootema joni joni bagui en danowen tal ɓe ñootama joni bagui en tranquille ñootoɓe yawɓe babiraɓe taw ko wumɓe seeɗa ja coɗa ɗo coɗa ga ndiwa ga dokkuma ɓorɗa natoye guenali holi an mbiya min holi an aɗa fiito becce minen goni kaari minen goni tan kaari en ceero haadara tawma ɗon ma andu kañum fof ɓuuri yawde ko tan kaari so itta fittanma a yiyata te kadi sa are juulede ɓuuri hen hawnade fof ko sa are juulede holno wiyete allahumma innahu abduka ibnu abduka ibnu abdika ibnu amatika kana yashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anta alamu bihi walla mbiya o anna muhammadan abduka wa rasulika wa anta alamu bihi allahumma in kana muhsinan fazid bi ihsani wa in kana musiyan fatajawaz an sayyiati allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftina ba'dahu kala juuleteɗo taw gorko woni juuldete allahumma yan allah innahu abduka allah oɗo de leliɗo ko maccuɗo maɗa ceerno maccuɗo ma de allah oɗo leliɗo ko maccuɗo ma inde nda yiiɗa wiyede gande ko nden mbiyatɗa to sa maayi ay wona caltoon wiyede ga allah oɗo kaari o ko maccuɗa men ay toon sa maayi ma wiya allah innahu abduka oɗo ko maccuɗo maɗa kadi haɗan ɗon de la ilaha wabnu abdika ko ɓi kadi maccuɗo maɗa te saɗa wuuri sa wiyama an ka maccuɗo ɓi maccuɗan lawoto te to leƴƴi ɗi fof so maayi wiyede ko allahuma innu abduka ibnu abduka allah oɗo ko maccuɗo ma ɓi maccuɗo maɗa wabnu amati ko ɓi korɗo maɗa kadi hol bawɗo salade ɗum cubbala ko ni juldete torata ko ni juldete pullo ko ni juldete seɗɗo ko ni juldete en mbawa salade mbiya allah minen de komin suɓalɓe allahumma ya an allah innahu cubballuka ibnu cubbal allah changeani min ha joni minen ɗum ala toon de allahumma innu abduka cubballo ko allahumma innu abduka torode allahumma innu abduka pullo allahumma innu abduka ceɗɗo e maabo baylo allahumma innu abduka artata maccuɗo hen wadde fiti ko hay hunde a wonani ene wawno wiyede ɓaade oɗo ngol ɗo leñol ko leñol naggam hoto waɗe gasɗe boom yo waɗe keesuji tawa kanŋe waɗa hen tawa ñolata kono koye gaske mbaɗata mina halaknakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra ko noon allah wiye qouran koye leydi e tagui ɗon koye leydi on duttata koye leydi ummi ɗon ɗum ko nene ala salata rutte jomum jofnen oɗo issa bandiraɓe tedduɓe juulen nela salah sallam no rutte joom makko sahabaɓe ƴeewi ɓandu a rasul sallah alih sallam no wayi nemade no wayi yodde sa ƴeewi nela salah sallam ɗo ɗo bitti ɗo henna aɗa yiya ganduɗa hoorema wayata kono warñede ni kono warñede nela salah ko warñede kanŋe ay no jiirata kanŋe so tawinami aɗa soɗo jiiya wayluɓe so tawini kanŋe ne wayata ɗelkude ni ko noon sa soynima bitti a rasul sallah sallam ni way kono kanŋe ganduɗa hoorema yahata hen ni ene ɗelka ene jalba ene yooɗi ko ga rasul sallah sallam ɗum waɗi so warñi tan kamɓe rewɓe ganduɗa hoorema wonnoɓe rewɓe madinaɓe ɓe ɓaƴede yummen aysa ɓe mbiya ayi nelaɗo warñi tinno simtan min warñede ittanamin mbaɗanamin e koppuji gaddanamin walla mbaɗa e wujoje gaddanamin yummen aysa ƴetta ganduɗa hoore nela salah wone ɓirtude warñede nelaɗo waɗe ha joni kepete nden ne gonno nden palotuji men ɗi gara nden woodi kepete ene gonno o waɗa hen o tolno hoddiɓe o e gadde ga jomum adda joni kepitila waɗa ɗum goɗɗo waɗa kepitila waɗa ɗum ay lati o so waɗi ganduɗa hoorema e suudu muɗum ha yalta aduna odeur o yaltata suudu muɗum saabu warñede rasul sallah alih sallam nelaɗo no yooɗi nelaɗo ne ɗelki dendagal nelaɗo fof ene uuri a rasul sallah alih sallam joni noon nde nela salah yalte jomum eɓe gandi nelaɗo no wayi yodde ni eɓe gandi ɓandu nelaɗo wayi ɗadde ni eɓe gandi nelaɗo wayi jalbude ni te nela salah sallam ɗo maayo yalta aduna nde o ɓuuri yodde kadi e ndo wuuri nde ɗum ko aboubacre siddiq radiallahu taala haali ɗum ndo ari o tawi nela salam leli o ɓuuci nela salah sallam o wima ɗibta hayyano mayitan ya rasulallah a wuuri ka joɗɗo aɗa laaɓi a nani a maayi ka joɗɗo aɗa laaɓi a nelaɗo sallah alih sallam ndo tawi nelaɗo leli nde o wi noon nde ɓe ƴetti ɓandu a rasul sallah alih sallam ɓe nayi ɗum bamule walla ha joni ɓe nawani ɗum ni ɓe tellini ɗum e dow leeso he nela salah ubba koye nder galle muɗum o nawaka bamuɗum o ubba koye nder suudu makko nder suudu yummen Aïcha ko ɗon o wonno ko ɗon kadi allah ganduɗa hoorema nayi fittandu ko ɗon kadi ubba nde ɓe ƴeewi ɓandu a rasul sallah sallam no wayi nayɓude ni no wayi ɗelkude ni adi asde gaska fof ko gorko goto wiya abou talhata o jeeya ko ansar yen ko jeeya ko madina konko adi asde gaska a rasul sallah sallam taw ganaɓe luurodiri holto nelaɗo foti ubbede saw makka naɓe jinno ko nawti no mbatten joni kala mayɗo ko ma gali sene yaay boyni tan nawte wuuro mumen ɓe jiiɗi kamɓene ittude nelaɗo madina ɓe nawta ɗum makka ɓaade ko toon jeeya madina naɓe noon kewani hen doole saabu ɓe to ɓuuri jiidede madina ɓe deƴƴi yeehi ha ɓooyi seydina aboubacre siddiq radiallahu taala anhu ɓe paye muɗum mbi seydina aboubacre minen de komin luurodin madina naɓe mbi ene jinno nelaɗo ubbe ɗo kono ngala hen doole ɓaade ko onon makka naɓe jiɗi
e joni noon an holko menɗa nande nelaɗon haala Seydina Aboubacry wi min mi meeɗi nande nela salah sallam ene wiya kala ɗo maayi yo ubbe ɗon kala ɗo maayi ko ɗon woni yanade makko Abou Talhata ko lansariyanke jeeya ko Madina ko ɗum ɓurno yidde on ƴetti kala mum jaɗi ha tiiɗi wi Allahu akbar o jaggi peele pikko wone asde to nela salah woni ɗo hen ko gadi asde nde ɓe gaddi a rasul sallah sallam eɓe jogori ubbude nela sallah sallam gaska ka waɗama lahata ha gasi ɓe ƴeewi ɓandu a rasul sallah sallam ndu ɓe ƴeewi no way jalbude no way yodde ni nduɗo ɓandu wiyede yo waɗe leydi ceerno ne hamni seeɗa gorko goto ne wiye Suqrana o ronno ɗum koye bammakko o udda Suqrana min watruki walidihi wa ummuhu tarakat daran be shi'bihimi konko ha joni oɗo Suqrana nela sala ronno ɗum koye bamum Suqrana o gornam ne horsina rasul sallallahu alaihi wasallam issa mum no juudi gornam konko Suqrana konkone ko jiɗɗo nelaɗo wonnoon nelaɗo kadi ɓuuri yiddema kadi saabu nelaɗo tawrima ko bamum roni koye bamum konko Suqrana o ƴeewi ɓandu nelaɗo wayi nemade wayi ɗadde ni tan saabu nelaɗo nana waɗa kasanga kono kasanga o nana waɗi lumiére ha yalti bowal yimɓe ne jeeyi lumiére o kasanga o ronki suudde annora nela sallah sallam konko Suqrana mo andi nelaɗo koko jogoɗo waɗede gaske o heeñi o naati nder galle to en o itti nelaɗo joguino tappi boɗejo o itti tappi o ari omo doga o yetti o waɗi tappi o e gaske tan bir tan weddi e gaske oy mbaɗa hen nelaɗo nduɗo ɓandu yetta ko leydi saabu yurmade nela sallah sallam gorko goto ne wiye Aboubacry Siddiq radiallahu taala anhu e gorko goɗɗo ne wiye Seydina Oumar al Farouq bayna al haqqi wal batil e Ousmane bun Affan e Ali ibn Abi Talib sahabaɓe rasul sallah sallam ɓe mbaddi damde tappi o Seydina Aboubacry aɗi yettade jaggi tappi o waɗi tappi o tan jikaɓe ewno wawi hortini nelaɗo ni de kono ƴeewo jaggi tappi o weddi ɗum boowal o wi ko nela sallah sallam wino Allah wi minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra ko nelaɗo aduna o aya Qur'an jippi e muɗum Allah wi koye leydi e min tagui on koye leydi e min duttata on koye leydi e min ummitinta on wadde ɓaade ko nelaɗo wino noon nelaɗo lelata ko hande tappi lelata ko janggo e tappi o lelto koye leydi e mbaɗemo e leydi Seydina Aboubacry haali kaɗo haala ewno wawi hortinde nela ni wode o haali ɗon gonga nela salah sallam waɗa koye leydi nde artira leydi ha gasi ɓe gaare hodde ɓe birti Fatimata bintu rasulullah sallam waya saabu sunade bamum ubbama adi ardema ko fof gornam o yi Bilal o yiya Bilal atabat anfusakum an tahsu turab ala wajhi nabi sallallahu alaihi wasallam o yi Bilal argay konko Fatimata bintu o nehi o deyi Bilal o yi Bilal an kam ene wela pittali mon tan ƴettude leydi oɗon jorta e yesso oɗo nelaɗo e yon guppi baboyam on ƴetti leydi on mbaɗe ɓamdu babam no wayi yodde ni e ngoɗo yesso on garte mum leydi Bilal yima bamma wino minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra saabu oɗon aya addi bamma ha ubba e leydi bandiraɓe ko nawi nela salah sallam ko wappani en fiidade becce min woni tankari a rasul sallah sallam yeeyi on ɓurma moƴƴide anene ka jahowo ala men goppaɗo hay goto bandiraɓe gartiren hakkillaji koye men mbaɗen seesa ganden ko nawi weddiɓe woppani en ganden en ɓuurani kadi yaaɓe ɓe mbasen fiitade becce mbasen wiide min ko min ɓuuri ko min wawi ko min andi ndenen koye meɗen kala biyaɗo kañum andi kañum wawi ɓuuri en hewde yeehi hol keddi heddi ko enen ken yahoɓe humu sabiqun wa nahnu inchallahu bihim lahiqun kamɓe goni ardiɓe enen so Allah jaaɓi ken aroɓe leydi yawi ken aroɓe ida tamma amru bada naqsuhu tawaqqa zawalan ida qila tamma noɓe jarini enen ken yahoɓe saɗa yiiɗi salade mayi tan salo jibinede sa jibinama no ma men nattoyɗa par ce que gatti a wawa salade ke sa jibinama ha darima aɗa wawi salade mayde aɗa wawi salade wonde neɗɗo koma Allah danda assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh